Awwal, al ummi, wa fi thani bi itibari al jadda, aw huna bi itibari al ab, wa huna bi itibar al jadd, aw huna bi itibari al ibni, wa huna bi itibari ibni al ibni. Ikhtalafa al irth. Aw waritha ma'ahum ghayruhum, ma hara goɗɗo goo ronoowo keso ari tawtiiɓe. Yani, ɓe ronta kotiraawo maɓɓe tammo. Bi maana, gay non fow ɓe ɓirtay jawdi ndin fow, jooni, yo ɓe waɗu pecce ɗiɗi. Supposons jooni, ben maɓɓe maayuno acci 50 millions. Si tawi ko ɓe sendu, ɓay ko ɓe njowo, omo be 10 millions, 10 millions ka. Jooni non arano on maayi, aɗo sendeede. Ɗimmo on kadi maayi, tammo on kadi maayi. Lutti nayaɓo on e njowaɓo on. Jooni, ole ɓe wiigo jooni, awa senden, waɗane mawɗo on 10 millions makko on ɗa. Waɗane ɗimmo on kadi 10 millions, waɗane on kadi ɗa 10 millions. On 30 millions waɗen mo ɗa jooni, enen mo ɓeyo hen ɗo 10 millions. Awa yiltoɗen non adden ko no ɓe roni ko ya sellintinno mas'ala mayɗo arano on, waɗana mo laslu mas'ala. Si tawi kasru no woodi, waɗa mo tashih. Accanno haa gayna, feƴƴana mayɗo ɗimmo on, summa tusahhihu mas'alatal mayyiti athani. On kadi waɗana mo tashih haa gayna. Waɗi mo tashih, o wi, "Summa tanzur bayna sihamil mayyiti thani min al mas'alati al ula." Ndaara non o mayɗo ɗimmo, ndaara geɓal makko ngal ko o heɓuno kon e mayɗo arano on. Ko jelu o heɓuno ɗon. Ndaarida ɗum ɗon, eɓɓindira ɗum ɗon, compara ɗum ɗon e masahu mas'ala makko on kanko. Sa ndaari ɗon, ko gootel e piiji yi'ata. Imma, tawa geɓal makko ngal ko o heɓi kon e juuɗe mayɗo arano on, no waawi sennditaade e hoore mas'ala makko on. Maa ɗum sennditataako, kono no waɗi muwaafaqa, ko wifqu muɗum, feccere mum. Maa senndataako fes, naa feccere kadi, tabaayun. Ko ɗiɗo tan tawata to. Ko immal inqisam, ɓee ɗo o maayo acci. Mo jogii ɓeyngu, mo jogii neene, mo jogii ɓiɗɗo gorko. Wa qabla qismati tarikati, ko adii senndugol non jawdi makko ndin, matat ummuhu, yumma makko faati. An zawjin, o acci moodibbo. Masala makko ɗo watto non e ɓe o rondunoo ɓen ɓaawo to. Fama nasibu kulli warisin, ko honɗum woni geɓal gooto kala ɗo? Hiɗen anndi kanko attiɗo mayde on, masala makko on, ɓay mo acci ɓeyngu, mo acci neene, himo acci ɓiɗɗo gorko, ɓeyngu makko ko jelu mari? Han? Jeertaɓal. Yumma makko no mari jelu? Jeegaɓal. Ɓiɗɗo makko gorko on, o ɓirta. Yo jogii jeegaɓal, en jogii jeertaɓal. Ko honno woni hakkunde ɗin ɗon ɗiɗi? Tawaafugu ka. Jon si ko tawaafugu woni hakkunde majji, ko honno gerdeten? Na? Ko en senndu goɗɗo e majji e hakkunde, nden feccere ɗon multiplier nde e oya, hara mo timmi. Jooni ƴetten jeego on, sennde mo e hakkunde. Ko jelu yaltata? Tati. Si en ƴetti tati, en multiplier e nder jeetati, ko jelu yaltinanta en? Ko 24. Ko wano non, si en ƴetti jeetati on, en senndi e hakkunde, ko jelu yaltata? Ko nayi. Si en ƴetti nayi, en multiplier e nder jeego, ko jelu yaltata? 24. Idan, lasili mas'ala mayɗo arano on, ko 24. Jooni non, jonna ɗo mo bee geɓal muɗum. Nayi. Si wattama oya 20 ɓiɗɗo on, wona jelu? 24. Ɗan haray yalti, jaami'a on yalti. Ko mas'ala arano on ka selli ɗon, ko ɗon jaami'a on selli. Ɓay geɓal mayɗo ɗimmo on ko heɓi kon e juuɗe mayɗo arano on, no waawi sennditaade e hoore suwande wootere ma laawi ɗiɗi ma laawi tati. Fof e mum haray mas'alaaji ɗi ndi noon ɗi sellay, ko mas'ala arano on selli ɗon. Ɗo, o addani noon ɗo hino hallo on ɗo, hino ko zawjatun, ummun, ibnun. Mas'ala on ko 24, zawja on no jogii sumunu, 24 divisé par 8, ko 3 yaltata, ummu on no jogii ɗo 4, maana mum ko 24 divisé par 6, ko 4 yaltata, 4 plus 3 ko 7, 7 ôté de 24 ko 17 luttata, on noon ko ɓiɗɗo on. Si aroy ɗo o jooni o ɗo neene on o maayi, o acci jooni moodi makko e ɓiɗɗo ɓiɗɗo makko, taaniraawo makko. Moodi makko ko nayaɓal mari, oɗa ko ɓirtoowo, idan lasli masala makko on ko makhraj marɗo geɓal on, ɗum ko nayi, moodi makko no marɗon gootum, taaniraawo makko no jogii tati. Idan en ndaari, en tawi geɓal makko ngal ko tati, ko nayi, masala makko on ko nayi, nayi no sendo e hoore nayi, yalta gootum, aggen kun dow ɗo. No waɗiri ɗo ni. Jooni non aren ka masala arano ga, ino sonnaajo on, ko 4, ko 3 fois 0, 3. 3, o mara huunde ko o piye, ko kanko wona ƴetteede adde waɗe yeeso makko ɗo direct. Oɗo ummu, oɗo arba, kanko o maayi, ɗum ɗon ƴettataake. Ko o ɓiɗɗo ɗo 17, adden no woniri non, ndaaren ko o mari kon ka mayɗo ɗimmo on, o mari ga 3 fois 1, 3, 3 plus 17, 20. Waɗen ɗum yeeso makko ɗo. Zawju on ko mari ko 1, 1 fois 1, 1, waɗen 1 yeeso makko. Sen hiɓɓindiri ɗi yaltana en 24. En faami ɗon ka? Tayyib. O wi, fa aslul mas'alati al-ula min 24. Lasli mas'ala arano on ko 24. Wa tadaw suratu ta, a waɗay mbaadi ta on ɗo alamatul mawti. No ta on ka windi ɗo hakkunde étage ji ɗin ɗiɗi. Hakkunde étage ji ɗin ɗiɗi ta no ɗon ka. Voilà, ko ɗon, on ɗon woni ko maande on ɗon maayi. Amama sahamil haliki thani, yeeso geɓal mayɗo ɗimmo on. Wa hiya al ummu, ɗum le ko neene on. Wa tanzur, ndaara, ila man tarakat min al warasa. Ko hombo o neeniraawo acci. Fatajiduha, a taway o sonnaajo, tarakat zawja, himo acci moodibbo, wabna ibniha, e ɓiɗɗo ɓiɗɗo makko, gorko, almadhkur, wowlaaɗo fii mum fi mas'alati ula, ka mas'ala arano. Fa taktubahu amamahu, winda on ɗon yeeso makko bi unwanihi alladhi yarisu bihi, windiramo ko o ronita ko ɗon ko ibnu ibni. Wa tasihhu mas'alatuha, mas'ala makko on no sella, aw wa tusahhihu mas'alataha, sellina mas'ala makko, wa hiya min arba'atin, masalan ko sellata ko nayi. Summa tanzuru baynaha wa bayna sihamiha fil mas'alati al-ula, ndaara hakkunde mas'ala makko on e geɓal makko ngal, ko heɓi kon e juuɗe mayɗo arano on. Tajidu sihama wa hiya al-arba'atu munqasimatun, aw munqasimatan ala al-arba'ati, nayi no sendo e hoore nayi, allati hiya masahhu mas'alatiha, fa tada'u kharij al-qismati, waɗa ko yalti kon e sendore nden, wa huwa wahidun, ɗum le ko gootum, alayha, e hoore mas'ala, winda dow ɗum. Wano gere ɗo ni. Wa taj'al, waɗa ma sahhat minhu al-mas'alatu al-ula, ko mas'ala arano selli kon e muɗum, wa huwa 24, waɗa ɗum ɗon jami'ata munasakhatin, waɗa ɗum jami'a munasakha on. Summa tanqulu sihama zawjati thalatha, egga e geɓal sonnaajo on ɗum ko tati, min al-mas'alati al-ula, ka mas'ala arano on. Wa tada'uha amamaha, waɗa ɗen geɓe ɗon yeeso makko tahta jami'atil munasakhati, ka yeeso jami'al munasakha. Wa tadribu ma lil ibni fil mas'alati thaniyati, multiplier ko ɓiɗɗo on mari kon kam mas'ala ɗimmo, fima fawqa, ko woni dow makko, ay fi natijati qismati sihami alal masah, ay thalatha, 3 fois 1 yusawi 3. Wa tadummuha, watta ɗum ɗon, li nasibi, e geɓal makko ko heɓuno fil mas'alati al-ula, ka mas'ala arano, wa huwa 17, ɗum le ko 17. Yakunu hasil lahu, wonay ko heɓanimo kon kanko, ɓiɗɗo on, 20, ko 20. Tada'uha amamahu, waɗa on 20 ɗon yeeso makko, tahta al jamia, ka ley jamiatul munasakha. Summa tadribu nasiba zawji, refti multiplier geɓal modibbo on, kadhalika non kadi, wahid fi wahid, yani un fois un, yusawi wahid, un, wa tada'uhu lahu, waɗanama ɗum ɗon amama o yeeso makko ɗon, tahta al jamiati, ka ley jamia aidan, fayin wa hakada, ko wano ni. Woni misalun akhar, wannan kadi misal goɗɗo go fayin, fi hollugo wonde geɓal ngal no wawi senditade e hoore masala on. O wi, "Halikun an zawjatin wa bintin minha." Maayuɗo acci ɓeyngu muɗum. Acci ɓiɗɗo mum debbo, kono ko on ɓeyngu makko ɗon kadi jibini mo. Ɓay no wawi o acca ɓeyngu, o acca ɓiɗɗo debbo, tawa on ɓiɗɗo debbo ɗon ko debbo goo mo o seedi, ma debbo goo maayanɗo mo ko on jibinno mo. Ɗum wasi o wi minha. Ko o debbo ɗo mo acci ɗon, ko on woni nene o ɓiɗɗo debbo ɗo. Wa ummin, o acci kadi nene. Wa shaqiqin, o acci nene goto, baba goto gorko. Wa qabla qismati tarika, ko adi ɓe sendugol jawdi accani ndin, matat al bintu, jiwo on maayi. Tawi le on jombama. An ibnin, o acci ɓiɗɗo gorko. Wa amman fil mas'alati al ula, e ɓen wonɓe ka mas'ala arano. Ka wonɓe ka mas'ala arano, oya ko nene makko, oya ko bappa makko. Shaqiqu on, shaqiqul ab ko bappa makko. Fama nasibu kulli warithin, ko honɗum woni geɓal ronowo goto kala ɗo joni. Are mas'ala arano on, waɗen mo ta'sil taw. Ko acci ko ɓeyngu, e ɓiɗɗo debbo, e nene, e nene goto, baba goto gorko. Tayib. Ɓeyngu makko no mari jeertaɓal, ɓay ɓiɗɗo no woodi. Ɓiɗɗo makko debbo on no jogi feccere jawdi. Ɓay o woni weddiɗo, o ala mu'assib, o ala musharika. Yumo makko no jogi jeegaɓal, ɓay ɓiɗɗo no woodi. Nene goto, baba goto makko gorko on, on ɗon ko asibotoɗo, ko ɓirtowo si lutti. Idan mas'ala on, fayin ko 24, ɓay jeertaɓal no woodi, jeegaɓal no woodi. Feccere nden no naati e jeertaɓal, no naati e nder jeegaɓal. Fecce jawdi ndin, pecce 24. Ɓeyngu makko no mari ɗon tati. Yumo makko no mari nayi. Ɓiɗɗo makko debbo on no mari feccere mum ko 12. Sen hiɓɓindiri ɗum, e tati e nayi ko jeɗɗi. Si ɗum wattama e 12, wona 19. Si ɗum ittama e 24, ko joyi luttata. Joyi on nena goto makko on ƴetta. Dañi andi ka mas'ala arano, ɓeyngu makko no mari tati, ɓiɗɗo makko debbo no mari 12, yum makko no mari nayi, nena goto, baba goto makko gorko no mari joyi. Joni noon, o ɓiɗɗo makko debbo ɗo, o maayi kanko kadi, aɗo ɓe sendugol. Kono o maayi hari o jombama, o heɓi ɓiɗɗo gorko. No gasa, o heɓi ɓiɗɗo gorko tun, moodi makko maayi. Kankadi noon o maayi. O acci o ɓiɗɗo makko gorko ɗo e ɓe, ɓe o roni dayno to. Ado sendede. Ɓen ɓe o roni dayno, joni ko wonnoɗo ɓeyngu on wonti nene, joni ko nene makko. To ko kanko e nene makko roni ɗi, ben makko. Joni nene makko no ronude mo kanko ɓay o maayi. To ko ɓeyngu nun, ɓay hari ko modibbo on maayi, ɗo ko nene ɓay ko ɓiɗɗo makko on maayi. Ɓe wonnoɓe kam to o shagigu ɗo, o wonti ga ammu, ko bappa joni, ma bam mawɗo. On ɗon ko wirnaɗo, ko ɗum so addali mo ɗo, on ɗon ko wirnaɗo fes. Joni ko heddi ka masala ɗimmo ɗo, ko nene makko e ɓiɗɗo makko gorko. Ɓay ɓiɗɗo gorko no woodi nene on ko jeegaɓal ƴettata. Idan lasili masala maɓɓe on ko jeego. Yumma makko no jogii ɗon gootun, ko lutti kon ko ɓiɗɗo makko gorko on, ɗum ko jowi. Ndaaren non hakkunde o jeego, ko o woni masahhu mas'ala makko on, maa ɗum aslu mas'ala makko on. Geɓal makko ko o marno gaa ko 12. Ɗee geɓe ɗoo no waawi senndaade e o mas'ala? Han? No waawi ka waawataa? No waawi. Jooni 12 no sella ka divisé par 6. Yalta jelu? Yalta ɗiɗi. On ɗiɗi ɗon, on agguɗen mo senngo dow ɗon, hino woni ɗiɗi. Ɓay no senndo, aslu mas'ala arano on, ƴetten on tigi waɗen mo jaami'a. Winden mo yeeso ɗon. Jooni non, aren ka geɓe. Arano on gaa taho, oo ɗoo sonnaajo, wonnooɗo gaa sonnaajo, himo mari ɗoo tati, maranen mo ɗum ɗoo. Ka o wontoyi gaa neene, himo mari ɗon gootum. Ƴetten kun gootum ɗoo, multiplier e ko woni hoore masala on. 1 fois 2 ko 2. Ƴetten 2 on watten e o tati mo maranoɗen, mo heɓuno ka arano on ga, wona jelu? Wona jowi. Winden ɗum yeeso makko ka ley jaami'a. Aren ka neene ɗoo. Neene on ka masala arano tun o mari. Ɗon himo mari ɗon nayi. Oo ɗoo ko honɗum haɗi o heɓa ka masala ɗimmo ɗoo? Ko honɗum o wonti ka masala ɗimmo ɗoo? Ko pati, mumtaz. Ko pati, jadda. Jadda heɓataa ɓay ummu no woodi. Ko ummu on wirni mo. Ko ɗum wasi kanko ko ka arano tun o heɓi. Jooni on kanko nayi makko on, huunde ko ɓeydetee ɗon alaa, ko ɗum ɗon wona e eggeede adde winde yeeso makko ɗon ka ley jaami'a. O shaqiiqu ɗoo, en wii ka masala ɗimmo ɗoo ko o wontoy ko bappa. Bappa, si ɓiɗɗo gorko no woodi, bappa heɓataa. Idan kanko ko heɓuno gaa kon tun, ko ɗum wona e eggineede winde yeeso makko ɗon ka ley jaami'a, ko marno gaa ko jowi, ɗum adde gaa jowi. O ibnu ɗoo, kanko o alaano, o jeyano ka e rono ɓen ka arano gaa. Kanko ko o mari o ko ka mayɗo ɗimmo on. Kanko e mo jogii ɗoo jowi, multiplier ɗum e ko woni senngo dow masala makko on, 5 fois 2, yalta jelu? 10, winden 10 on yeeso makko ɗoo. Jooni non pirdiren ɗee ɗoo geɓe, si alnu hawri 24, haray golle men ɗen feewi. Hino ɗoo 15, woni 15. Si en watti o jowi ɗoo, woni 20. Si en watti ɗoo nayi, woni 24. Halas? En faami ɗoo ka? Awi, wa tada'uha, waɗa ɗum ɗon, lahu, wonande mo, amamahu, yeeso makko, tahta al jami'a, ka ley jami'a. Wa man warisa fi mas'alatin wahidatin, mo roni e mas'ala gooto. Darabta sihamahu, a multiplier geɓe makko ɗen, fima, geɓal makko ngal, fima fawqa mas'alatihi ɗon. Ƴettu geɓal makko ngal, multiplier e juzu sahami mas'ala on. Ko yalti ɗon, ko waɗanaa mo ɗum yeeso makko. Amma woɓɓe goo no mari ɗoo, no mari ɗoo. Donc on ɗon ko honɗum waɗanta mo? Ka arano, ƴetta geɓal makko ngal, multiplier e dow juzu sahmi on, ko yalti ɗon ko wallina ɗoo. Ara ka masala ɗimmo, ƴetta geɓal makko ngal ɗon, multiplier e dow juzu sahmi on, ko yalti ɗon ko piitinira mo non ɗum ɗon haa gayna non waɗa yeeso makko ka ley jami'a. Ɓay kanko o heɓiɗa, o heɓiɗa, o kokiriɗa, o kokiriɗa, o piitinira mo, waɗa mo ka ley jami'a. Oɗa ko ɗo tun heɓi, ɗo o mara, ƴettu ɗum ɗo multiplier e juzu sahmi on, ko yalti ko waɗa yeeso makko. Oɗo ko ɗo tun o heɓi, ga o marano, ƴettu ko heɓi ko multiplier e dow juzu sahmi on, ko heɓi ko waɗa ɗum yeeso makko. Waadi? Tayyib. O wi misaluhu, misal mum, halikun ko mayɗo, halkiiɗo an zawjatin acci ɓeyngu. Wa bintin minha, e ɓiɗɗo makko, kono ko on debbo ɗon mo o acci, ko on jibini mo. Wa shaqiqatin, o acci bandiraawo neene gooto, baaba gooto. Wa qabla qismati tarikati, ko adii sendegol jawdi accaandi ndin, tufiyatil bintu, o ɓiɗɗo makko debbo maayi. An zawjin, acci moodibbo, wabnin, acci ɓiɗɗo gorko. Wa man yarisu, e ɓen ronooɓe mo kadi minal ula ka mas'ala arano. Fama nasibu kulli warisin, ko honɗum woni geɓal ronoowo ɓe e ɓee ɗo? Jooni aren, taw mas'ala arano ko on fuɗɗorte. Ko neɗɗo on o maayi, o acci ɓeyngu makko, o acci ɓiɗɗo makko debbo, o acci bandiraawo makko, neene gooto, baaba gooto. Ɗen anndi ɓeyngu makko no jogii jeertaɓal. Ɓiɗɗo makko debbo on no jogii feccere jawdi. Bandiraawo makko on ko asabatu ma al ghayr. Ka. Tayib. Idan mas'ala on ko jeetati. Ɓeyngu makko no mari ɗon gootu. Ɓiɗɗo makko debbo on no mari ɗon nayi. Lutti tati. Ɗum non ko bandiraawo makko on jeyi. En faami ɗon, ha? Ka. Idan mas'ala makko on kanko ko jeetati, ɓeyngu makko gootum, ɓiɗɗo makko debbo on nayi, bandiraawo makko on tati. Jooni non on ɓiɗɗo makko debbo marɗo ɗon nayi, o maayi, o acci moodibbo, o acci ɓiɗɗo gorko. E wonɓe ka mas'ala to ɓen, ko yaaye makko e neene makko. Komo yaaye makko ronata, jooni ko neene makko. Jooni o maayi, o acci neene makko, o acci moodi makko, o acci ɓiɗɗo makko gorko. Neene makko no mari jeegaɓal, moodi makko no mari nayaɓal, ɓiɗɗo makko gorko on ƴetta ko lutti ko. Idan lasli masala on ko 12. Ɓay nayi e jeego ko tawafu woni hakkunde mum ka. Hein? 12. Idan ƴetten imma nayi on feccen mo e hakkunde multiplier e jeego, ko 12 yaltata, ma jeego on feccen e hakkunde wona tati multiplier e nayi, ko jeego yaltata. Idan masala makko on ko 12. E nder o 12 ɗo, neene makko no mari toon jeegaɓal, ɗum ko ɗiɗi. E moodi makko no mari nayaɓal, ɗum ko tati. Tati e ɗiɗi wona jeenu, wona jowi. E si ɗum ɗon ittaama e nder 12, lutta jeɗɗi. Ɗum ɗon woni geɓal ɓiɗɗo makko gorko on. Jooni en anndi masala be lasli mum e ronooɓe mum. Heddi jooni ko fii en heɓu chiffre mo ɗiɗo masalaaji ɗiɗi kafi. Ɗo ko yen ndaaru o mayɗo, ɗum ko jiwo on, mayɗo ɗimmo on, ko jelu o heɓuno e juuɗe mayɗo arano on. Ko o heɓuno ko nayi. Kanko geɓal makko ngal ko jelu. Ani ɗum a honno wiyete, lasli masala makko on ko jelu. 12. Hakkunde nayi e 12. Honno woni hakkunde mum? O nano to an, ɗo no wiyata ko tadakhul. Honno woni? Parce que ko nayi on wona e senditeede. Nayi senditata ko yore 12. Kono nayi no sendito e hoore nayi. 12 no sendito e hoore nayi. Ka. Idan jooni senden nayi e hoore nayi. Gootum. Ɗum ɗo woni wif. Ƴetten ɗum aggon e hoore masala on. Ƴetten 12 senditen e hoore nayi. Jelu yaltata? Hein? Tati. Ɗum woni wifqu masala on. Ƴetten ɗum aggen e hoore masala arano on. Masala arano on ko jelu wonno? Na jeetati. Idan aggen tati on e hoore on jeetati. O wi ƴetten jeetati on, on lasli masala on multiplier e on ko agguɗen ɗon. Ɗum woni juzu sami on. Ɗum woni wifqu masalati thaniya. So en ƴetti en 8 fois, 8 fois 3, 24. Idan jami munasakha ko 24. En heɓi jami al munasakhat. Jooni noon ko fii en anndu mo bee ko jelu hannde kadi mari e oo ɗo 24. Ko yen ar ndaaren ronayɓe ɓen ka mas'ala arano. Ronayɓe ɓen ka mas'ala arano. Ɓeyngu on no ton. Ton ko ɓeyngu nun, mo mari ton gootu. Ƴetten ko gooto multiplier e ko woni senngo dow masala mayɗo arano on. Wiyen 1 fois 3, 3. Marane mo ɗum ɗo. Ndaaren ka ɗimmo si mo mari. Ton kadi mo mari. Mo mari ton ɓay ko o neene. Mo mari ton jelu ɗiɗi. Ko honɗum woni ka senngo dow masala ɗon? Ko gooto innen 2 fois 1, 2. Ƴetten on nde ɗon watten e 3 mo marno ga on. Wona jelu 5. Winden ɗum yeeso makko kono ka ley jaami a ley 24 on. Feƴƴen ɗon, aren o jiwo ɗo, on ɗon ko mayɗo, kontataake. Aren ka shaqiiqa, shaqiiqa on ka masala ran tun o mari. O mari ɗon tati. Multiplier ɗum e ko woni ka senngo dow masala makko. 3 fois 3, 9. Ƴetten o 9 ɗon, winden yeeso makko ka ley 24. En gayni ɓe ka masala arano ga. Aren ka masala ɗimmo, en no ton e zawjun e ibnu. Ɓen non alano ka arano. Jooni mo be geɓal muɗum multiplier e ko woni senngo dow masala maɓɓe on ɗon kon. Jooni o ɗo zawjo no jogii 3. Wiyen 3 fois 1, 3, winden ɗum yeeso makko ka ley 24. Ibnu on no mari 7, 7 fois 1, 7, winden ɗum yeeso makko. Jooni no piitoɗiren ɗi windaɗi ɗo, ndaaren si no fota e jaami on. Yen mari 5, ɗen mari 9, ɗum woni 14, ɗen mari 3, woni 17, ɗen mari 7, woni 24. Ko honɗum woni kesun ɗo? Sendi o ɗo e o. Ko ngal geɓal ngal mayɗo ɗimmo on heɓi e juuɗe mayɗo arano on, hakkunde maggal e masala makko on, tawafuqu no woodi. En sendi geɓal ngal e hoore mo, yani kanji ɗi non ɗi jaɓa sendaade e hoore nayi. Awa. Nayi e hoore nayi, ko toujours sa a sendi o ɗo geɓe ɗen. Ko yalti ɗon kon, ko ya aggoy e hoore masala ɗimmo on. Sa sendi masala ɗimmo on kadi e hoore kon ko senduɗa geɓe ɗen kon, ko yalti ɗon kon waɗa e hoore masala arano on. Ko ya luutindir. Andi résultat o 4 sur 4, en on en aggoyimo ka hoore masala ɗimmo. Masala ɗimmo on 12 divisé par 4, ko yalti ɗon ko 3, en aggi ɗum ka hoore masala arano, ko ni luutindirɗen. Ɗum ɗa winduɗen ɗa, ɗum ɗa naɓuɗen ɗa. Jooni noon, andi o masala bee ɗo ko aggi hoore mum kon, ko ɗum wiyetee juzu saham. Ko fii hono ɗum agganaa ɗon? Ko fii geɓal mo bee multiplier ta ɗon. Ko ɗum waɗi en ƴetti geɓal zawja on ɗo, en on e wi 1 fois 3, 3. Ɓay noon himo mari ɗon, himo mari oya, ka ɗimmum kadi jooni ɗon en windaali taw, en mankan mo ɗon. 1 fois 3, 3, isan o 3 ɗo no mara ɗo. Arɗen ɗo emo jogii 2, 2 fois 1, 2. Isan ƴettuɗen 2 on, wattuɗen e hoore 3 on woni 5, non winduɗen yeeso makko. Kono o shaqiqa ɗo ɓay en ari en ƴetti o 3, e multiplier mo e hoore ko woni sengo dow masala on kon ko 3, 3 fois 3, 9. O mara kanko ka mayɗo ɗimmo nga o mara to geɓal, ko o 9 ɗon direct arɗe winduɗen ka ley jamia. Ɓee ɗo ɗiɗo kadi ɓay ɓe mara huunde ka masala mayɗo arano, en alaa ko ɓe hawtane. Kamɓe ko ɓe mari ɗon ko multiplier te e hoore masala maɓɓe on. Résultat on winda mo be yeeso mum. Wiɗen ɗo 3 fois 1, 3, winduɗen 3 on yeeso makko. Puisque o mara e huunde ɓaawo ga. Alaa ko hiɓɓindire. Ko kamɓe ɗo ko woni gañiiɗo on tawi heɓa e ɗaawo, heɓa ɗaawo, ko o zawja ɗo, ara nun o wontoyi neene. En faami ɗon? O wi misalun akhar. Misal kadi fahin. Wa bil misali yattadihu al maqalu. Hein? Misal goo, o wi halikatun. Hari ko haalikun, haalikun tun. Accee kadi sonnaaɓe kamɓe kadi woɓɓe maaya seeɗa. Worɓe tun maayata acca rewɓe. Cooboti. Haalikatun debbo halkiiɗo maayuɗo. An zawjin o acci moodi makko. Wabnin o acci ɓiɗɗo gorko. Wa bintin o acci ɓiɗɗo debbo. Minhu kono ɓeeɗo ɗiɗo non ko moodi makko oo ɗo woni baaba maɓɓe. Ɓay no waawi debbo maaya acca moodi mum, acca ɓiɓɓe, O nana ɓe ɓiɓɓe ɗon ko ardaaɓe. Kono ɓee ɗo ko oo ɗo tigi modibbo makko mo maayi o acci on, ko o woni baaba maɓɓe. Wa ummin, o acci kadi neene makko. Ado ɓe sendugol jawdi makko ndin, summa matatil ibnu, refti ɓiɗɗo makko gorko on maayi, qabla qismati tarikati, ko adii sendegol jawdi ndin, kono on ɓiɗɗo makko tawi o jombi, an zawjatin, o acci ɓeyngu makko, wabnin, o acci kadi ɓiɗɗo. Wal madhkurina, e ɓe wowlaaɓe ka mas'ala arano. Fama nasibu kulli warisin, ko honɗum woni geɓal ronoowo ɓee ɗo? Sen ari ka sonnaajo mayɗo on, o acci moodi, o acci neene, o acci ɓiɗɗo gorko, o acci ɓiɗɗo debbo. Moodi makko no mari nayaɓal, neene makko jeegaɓal. Ɓiɗɗo gorko on, ɓiɗɗo debbo on ƴetta ko lutti kon. Idan, moodi makko nayaɓal, nayi, neene jeego, hakkunde jeego e nayi, ko tawaafu woni hakkunde mum, fecce goɗɗo multiplier oya, wona 12 ka, 12. E nder on 12, rubu mum on ko tati, ɗum woni geɓal moodibbo on. Sudusu mum on ko ɗiɗi, woni geɓal neene on. Ɗiɗi e tati si hiɓɓindiraama wona jowi. Si ittaama e 12 lutta jeɗɗi. Ɗum ɗon woni geɓal ɓiɗɗo gorko on e ɓiɗɗo debbo on sendata ko hakkunde maɓɓe. Jeɗɗi sendanta ko tati, ɓay koye maɓɓe ɗen ko tati. Jooni ɓe sellintinoɗen o masala ɗo. Geɓe ɗen ko jeɗɗi, koye ɗen ko tati. Hakkunde mum ko tabayun. Si ko tabayun, tabintinnen koye ɗen fow tati. Ƴetten o tati, koye maɓɓe ɗen multiplier e lasili masala maɓɓe on, innen 3 fois 12, 36. Awa. Jooni masahhu masala on ko 36. Jooni ƴetten o 3 mo multiplier ɗen e 12. Multiplier mo e geɓal gooto kala. Innen 3 fois 3 li zawj. Wona 9, winden 9 on ɗo. 3. Wa wadana, wa man wajada fil ula wa lam yajid fi thaniya, akhadna nasibahu fa darabnahu fima fawqa al mas'alati al ula, wal hasil wada'nahu amamahu tahta al jami'a. Wa man wajada fil mas'alati thaniya wa laysa lahu min al ula shay, akhadna nasibahu min al thaniya wa darabnahu fima fawqaha, fal hasilu wada'nahu amamahu tahta al jami'a. Wa hakadha, wa hadha huwa bi ma'na at-tawafuq. Wa as-sura al-akhira, tabayun bayna siham wal mas'ala, wa mas'alatu mayyit thani. Tabayun. La siham tanqasimu ala al-mas'ala, wala al-mas'ala tanqasimu ala siham, wa laysa hunaka adadun thalithun yaqbalu al-qismata alayhi. Jooni, an yakuna bayna sihami wal mas'alati tabayun, wa tariqatu al-amali fi dhalika hiya an tada kulla siham fawqa al-mas'ala thaniya, wa tada kulla al-thaniya fawqa al-ula, wa tadribuha fiha, fama hasala fahuwa al-jami'. Thumma man biyadihi shay'un min al-ula akhadhahu madruban fima fawqaha, ay fi kamili thaniya, wa man lahu shay'un min ath-thaniya akhadhahu madruban fima fawqaha, ay fi kamili siham, wa tada'u an-natij tahta al-jami'a qubalahu aw qubalata mustahiqihi. Jooni si tawi geɓal mayɗo ɗimmo on, ko heɓi kon e juuɗe mayɗo arano on, hakkunde geɓal makko ngal e mas'ala makko on, huunde ko wondi ɗum alaa, ko tabayun woni, honno watta? Geɓal makko ngal fof, ƴettu agga e hoore mas'ala makko on. Ƴetta mas'ala makko on, no o woniri non, agga e hoore mas'ala arano on. Multiplier mas'ala arano on e nder mas'ala makko on. Ko yaltoy ɗon kon, ko ɗum woni jami'a lil munasakhat. On tumaati jokka non laawol ko en kon mo be jooni, si ko ronɗo e mas'alaji ɗi ɗino, ƴetta geɓal makko e mas'ala be multiplier e sengo dow, ko woni sengo dow, juzu sami on, hiɓɓidiranama waɗa yeeso makko. Si ko nokku ngotu ngo heɓiri, ko ɗon tun multiplier e sengo dow mas'ala makko on. O wi misaluhu, woni mum. Ƴetten wahidu kun ɗo, ko ɗum woni siham on, agge e hoore mas'alatul ula on. Multiplier mas'alatul ula e mum. Wiya jooni 8 fois 4, 32. Ka. Ɗum ɗo woni jami'atul munasakha. Jooni noon, aren geɓe ɗen, mo be yeeɗiɗo nokkeel ɗin ɗiɗi, mo be multiplier en mo geɓal makko ngal ɗon e hoore siham on, oɗo zawja, oɗo maayi. Bintu oɗo, o no mari arba'a ɗo. Arba'a fi arba'a, 16. Marane mo ɗum ɗon. Aren kadi mo ɗo mo jogi isnayn, isnayn fi wahid, isnayn. 2 fois 1, 2. 2 plus 16, 18. Waɗani ɗum yeeso makko ɗo. Aren akh li abi ɗo, himo mari ɗo 3, 3 fois 4. 3 fois 4, 12. O mara hunde ka ɗimmo ga, waɗen 12 o yeeso makko. Ɓee ɗo no mari ka ɗimmo, ɓe mara ka arano. Mo be ƴetten geɓu mum ko multiplier e hoore mas'ala makko on, ko heɓi kon winden yeeso makko. O no jogi 1, 1 fois 1 ko 1, waɗen 1 yeeso makko. Oɗo kadi 1, 1 fois 1 égale 1, waɗen 1 yeeso makko. Hiɓɓindira noon ɗiɗo, 1 plus 1, 2, plus 12,